أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندراب بدنتال أراند جلما، بندراب بندم أراند دينما، دندانغال بندرالو مو يوترندي أنا يتو من شلمني من جوري مام. خطبة من الجمعة جاوهن فرتود سو الله لامدو جبي جون. خطبة من يلاو مهند تيرون ليكو تزودوا ليوم المعاد. جوابنا دي يلاو ما جانغو انجتي الله جيدو بند en juuli e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. En ceedima deweteɗo e gonga ko Allah tan ala mo rendi e laamu makko. En ceedima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo Allah, nelaɗo Allah. En ñaguima kisal e yurmede barkeji Allah yo gonan en e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, wona e koreji makko, wona e sahabaɓe makko, wona e kala rewɓe e makko ene moƴƴini ha ñalawma jobdi. So ɗum ɓenni ko wasiyade moni kala no mbasiyortoɗen koye men kulol Allah. So ɗum ɓenni e hey mon jiyaɓe Allah, ganden oɗo aduna mo gonɗen, aduna o de wonanani neɗɗo galle ñiɓirde, wona galle keddeteɗo, wona galle casateɗo. الدنيا للبشر ليست بدار مقر ولا بقاء ولا خلود. so tawi yimɓe ɓe gona ñiɓoɓe aduna o wona galle koɗaɗo, wona galle ñiɓeteɗo, wona galle keddoteɗo. wadde noon holno ɗum siforto? khutba o noon wona yo yimɓe goppo aduna tan ha laaɓa, ala. ma neɗɗo o wone aduna haɗata yiilade jawdi, haɗata yiilade aduna, kono ko horo yejjita lakata tan kam. andu kala ko aduna holluma ka ceertowo hen. ɗum noon funtodire aduna. sa dañi aduna o nelda ko dañƴa ko to lakara. gollira no Allah yamirirma ya gollu, a wiya ka tan hankadi ya jooɗo kaɓɓa juuɗe ala yiilo, kono horo wattan kamma fof ma aduna meho. ɗum woni aduna o wona galle ñiɓeteɗo, wona galle ha joni keddeteɗo, wona galle casateɗo. wadde kamɓe wonɓe aduna o ga seeɗa e aduna o ko ɓe yahoɓe. seeɗa o no wayata: wama hiya illa ayyamun wa anha rahilun. wonata so wona balɗe tan jomumen ko hirdoɓe jaaha no yaaduji mbaadi. goto fof ma ñande mum ar, ko wona ɗum ko ma ñalawma arne ko heddino ko fof ɗe ɓofte yaaha. wadde aduna o ko jeheteɗo tan. so yahama noon holto faya? ɗum woni summa hum bayna yaday rabbihim waqifuna. caggal nde yimɓe umme o aduna hoto payi? ndaro yo yeeso jomiraɗo. mbete ko darde mere ala muhtasimuna wa muhasabun. ndaro yeeso jomiraɗo ene ñawda, ene kujjudira hakkunde mum en, kadi ne ene kasbeɗo yeeso jomiraɗo. tawde ko noon, falyufakkir kullu wahidin minna ma huwa qailun idha suhufu nushirat wal uyubu zaharat wa shahida alayhi sam'uhu wa basaruhu wa jilduhu
tawde ko noon moni kala yo micco gila joni kala goto men yo miijo ko jogori haaloyde so kayitaji golle makko udditama yeeso makko o wiyama ɗum ɗo ko an watno ayyibaji cuuɗinoɗi gaaɗi so jalti ñande hen ko jogori jaabade so jaabima fibde mataw seede ala omo wawi dadde ko wawi fibde hande fof yo andu ñande hen seedeji ene ngoodi seedeji kadi ɗi meeɗa sertude e makko sabu seedo ñande hen nanɗe makko seedo ñande hen jiiɗe makko terɗe makko kadi ceedo terɗe wiyama ko guri won yaaruɓe ɗum e joomiraɓe tafsiraji won wiɓe ala terɗe ɗe ko jogarameje mabɓe soɓe rewɓe soɓe worɓe nde wonde ene heewi ɗo bonandeji mbaɗa ko ɗum ɗo woni sababu haaɗi mbaɗa ko waɗirano bonande ko noon ko ɗum e hoore mum daroto seedo mi waɗino naggam mi waɗiranoma naggam eɗen gandi ala ɗo neɗɗo yahata sengta noppi mum joƴƴina ala ɗo neɗɗo yahata sengta gite mum joƴƴina ala ɗo neɗɗo yahata sengta terɗe mum ɗen joƴƴina walla itta guru mum joƴƴina ndeke noon kala ɗo yeehi kala ko yahani ɗeɗo gueɗe ene gonde makko ɗeɗo noon so tawi mbiyama yo ceedo so ceedima ceedoto koko woodi wadde noon on ñande joomiraɗo towɗo o wi wo wudi al kitabu fatara al mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada to suratul kahfi joomiraɗo wi on ñande deftere golleji mabɓe joƴƴine jeese mabɓe ñande hen de jeddunoɗo Allah calinoɗo wadde ko Allah yamirno yo wat ñande hen de bonnunoɗo hakkunde mum e joomiraɗo jiya ɓen ñande hen aɓe kuli koɓe goni e dow mum e kulhuli koɓe goni e dow mum e caɗele koɓe mugaɓe ñande hen de goto e mabɓe wiya ha hooram holko heɓi ndu talkuru golle ndu ɗaccata gollal tokosal wona gollal mawgal so wona tawa ndu windi ɗum e nder mayru aɗa andi won wiyoɓe ga ma won ko haala janggo ko wona guyka gertoɗe kono ɗum ɗo ene fenni kana haala kala ko waɗano ñande hen ma tawi ene winda toon wa wajadu ma amilu hadiran kadi ne kala ko ɓe gollunomaɓe taw ene tawna ɗon ene adda ala hen ko woppa koɓe mbaɗi e bonande ko ari so ɓe mbaɗino moƴƴere ne ari nde wonde wala yazlimu rabbuka ahadan joomiraɗo toñata hay goto ko neɗɗo o toñata hoore mum kono Allah ala mo toñata Allah ene nunɗi e ñawore mum joomiraɗo ene haali nokku goɗɗo o wi wo yawma nahshuru a'da allahi ila nnari won jangiroɓe wo yawma yuhsharu a'da'ullahi ila nnari fahum yuzauna ay on ñande de woni ñande anɗe Allah ɓe ndendinte fewde e jeygol aɓe goni mooɓaɓe kamɓe fof soɓe ngari noon joomiraɗo wi ha soɓe jettima ɗon ɗo jeygol ɗo wodata wiɓe enen jattino minen min gollano ɗum ɗo an aɗa wi ka nunɗuɗo joni noon hande nunɗal kam min gandata nunɗal ene woodi tan koko seedanto min ko yo taw koko tawande min mbaɗata nde komin gandi ɗum ɗo ene tawa joomiraɗo wi ñande hen shahida alayhim sam'uhum ñande hen nanɗe mabɓe ɗe ceedo jiiɗe mabɓe ɗe ceedo terɗe mabɓe ɗe ne ceedo holko ɗe ceedoto bima kanu ya'maluna koɓe laatino aɓe golla kala koɓe gollanno ñande hen terɗe ɗe ceedo ñande hen nanɗe mabɓe ceedo ko nanno jiiɗe mabɓe ceedo ko jiino terɗe mabɓe ceedo ko golluno kañum enne on ñande aɗa andi ɗum ɗo ko hunde hulɓininde ɗiɗo fof ceedoto ko bima kanu ya'maluna koɓe laatino aɓe golla on saha noon ɓe keɓɓito ɓe mbiyana terɗe mabɓe ɗe lima shahidtuma alayna
ko waɗi ceedi ɗon e amen minen bone natɗo e amen fof ko sababunde mon wonno sa yi neɗɗo ene funta joom suudu men yaha ko haa daña fijoyde tan funta joom galle mum ene fenana ɗum fof ko nden bonande tan woni ɗon sa yi geɗe kewɗe ene mbaɗe ko ɗum ɗo woni sababu minen ko bone mon min jahatno holko ceedoto ɗon e amen joni ɓe mbiya ala koye ɓe mbiya minen andagana allahu alladi andaga kulla cheyin Allah noon kañum woni kalnuɗo kala hunde Allah so haalni min tan min kaalata koye ala ko min mbawi hen minen hande ko Allah yamiri yo min kaal Allah kalnuɗo kala hunde o kañum haalni min wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un Allah kañum tagi on gila arwande laawol te ko ɗo makko ɗo patuɗon ɗum ne kay oɗon ganduno ɗum oɗon fonno renade o ñalawma hande ɗum noon tawde on ndenaki ha on gaddama ɗo hande felore ala jomiraɗo haali ɗum ɗo to suratu fussilat e hey mon jiyaɓe Allah ya hasaratan ala al ibadi yastakhfuna min annasi bil ma'siyati wa yaghfuluna an juludihim wa asma'ihim wa absarihim la yastatiruna minha yansawna annaha satashhadu alayhim wondi tan ko yimɓe ne gonde majjere perte jiyaɓe Allah ɓe ganduɗa ene cuuɗo yumɓe e goofi so joomum ene waɗa goofol yiɗa neɗɗo yiya ɗum ƴeewa ɗo woɗɗi bandum en walla ɗo woɗɗi anduɓe ɗum yaha waɗoyo toon goofol nde wonde yiɗa yiirede ɗum ene hersa yiirede ɗum kono noon ɓe jeebima ga terɗe maɓɓe ɗe ɓe golliroyi ɗen golle ɗe walla nanɗe maɓɓe ɗe ɓe jaadi ɗe walla jiiɗe maɓɓe ɗe ɓe jaadi ɗe ɗen ko jogorɗe seedoyaade joni noon ko ɗum ɗo woni perte neɗɗo o suuɗinoma yumɓe sikki daɗi ndeke ko suuɗoto yumɓe ko jogori haaldude ko nana seŋe makko ko ɗum ni woni ko waɗiri ko haɗano ko wadde noon ɗum ɗo ko ɗum perte mawɗe ɓe cuuɗanoki ɗen geɗe te ɗen ko jogorɗe seedade e maɓɓe ñalawma janngo jomiraɗo haali ɗum to deftere mum o wi wama kuntum tastasiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin zanantum anna allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum dhannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-khasirin fa in yasbiru fan-naru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin jomiraɗo wi wonano kamɓe ndende ɓe mbaɗoyta bonandeji maɓɓe nde ɓe gonano suuɗotonoɓe hade seedade e maɓɓe nanɗe maɓɓe walla jiiɗe maɓɓe walla terɗe maɓɓe ɗeɗo ɗe kalɗen ko woni tan kay jikkeji maɓɓe e jomiraɗo wonno ko wonde jomiraɗo anda gueɗe kewɗe ɗum koko wirni tinata ɗum e koɓe gollata ɗum noon woni jikke maɓɓe mo ganduɗa mo ɓe jikkuno e joomiɓe oɗo jikke de halkiɓe wadde noon fa asbahtum min al-khasirin on battini koye pertuɓe joni so on muñi ko jeygol woni janje mon son muñani ne ala ko mbawɗon hen ko jeygol woni janje mon sababude son ɗaɓɓi jaɓanede felore on gona jaɓanteɓe felore ɗum ɗone koto suratu fussilat jomiraɗo haali ɗum ma jafuɗon mi noon ɓandu ha joni foccaki seeɗa mabɓo ngo ɗesin tampindemi seeɗa waɗi mbiɗa tini tampere seeɗa ɗo gonmi ɗo laqad ahlakatuhum ghaflatuhum an juludihim wa sam'ihim wa absarihim kamɓe kay halkiɓe weltindare maɓɓe ga terɗe maɓɓe ɗeɗo ga nanɗe maɓɓe e jiiɗe maɓɓe ɗe ganduɗa ceeratano e maɓɓe ceerani e maɓɓe wallati la yafutuha shay'un min ma'asihim terɗe ɗe ganduɗa kala goofol ɗeɓe ngolɓe mbaɗi wirnaki terɗe ɗe saabu terɗe ɗe koye maɓɓe gondi so téléphone ma ƴettuɗa kalɗa ko Allah harminnoma ya haal koye nofuru he pawɗa so tawi ko a ƴeew ko yitere nde ƴewruɗa so tergal ma ngal gollirɗa e ɗum ne ko tergal ngal kangal e hoore maggal gollirɗa ɗum noon ndeke a suuɗaki koko jogori haaltede wallati tashhadu alayhim wa tafdahuhum ɗen terɗe goni ceedotoɗe e maɓɓe kadi goni kersinojeɓe wa wallahi innaha la fadihatun so tawi tan ko ɗum gonga ko ɗum ɗo woni gacci tigi rigui ɗum ɗo woni wirtare ko wiyete wirtare ko
ko ɗum ɗo woni wirtare ko wiyete aawde hoore jiire ko ɗum woni aawde hoore jiire tawde joomum nde waɗata nde ko waɗirtuno ko ɗum haalti e ɗo kam hankadi wulotako ɗum woni wirtare nde ngannduɗaa kañum woni sababu bi an tunaghita ala al insani dunyahu kullaha haande wuddi ɗinini neɗɗo aduna mum fof tashhadu alayhi a'da'uhu bayna al khalaiqi terɗe ɗe ceedo e oɗo neɗɗo o yeeso tagore fof wa tafdahuhu bi a'malihi wa aqwalihi al qabihati terɗe ɗe kertinamo caakta sirru makko e golleji makko e konnguli makko bondi ɗi o gollanno walla ɗi o waɗanno ɗum noon wa yankashifu kadhibul insani wa yankashifu zulmuhu wa yankashifu fujuruhu on saha hunco fenande neɗɗo fenanno hunco toñange nge neɗɗo toñanno ñande heen hunco feeña faajiragal ngal neɗɗo o wonno e dow mum ko noonne kadi hunco anniyaji makko ɗi o anniyoto no moƴƴi e bonɗi fof jalta ñande heen wo yusbihu aariyan ñande heen noon o wona ko kolɗo min kulli shay'in uriyan ma'nawiyan ba'da al uriyi al hissiyi o wonat kolɗo bangeji ɗiɗi fof neɗɗo ene ɓorno comci tawa ko kolɗo tawa ko birtiɗo kanko noon o wonat ko kolɗo o ɓornaki comci o wona ko kolɗo kadi ko birtiɗo wa yakhdhuluhu ash-shaytanu alladhi kana yuharrijuhu ala ma'siyati llahi azza wa jal ñande henne kadi seyɗani kirjintunoɗo mo e wadde goofi Allah o hay seyɗani o hoore mum woppamo sabu joomiraɗo haali e haala oɗo e hono makko nando makko en joomiraɗo wi wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخية إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب عليم jomiraɗo wi seyɗane wiyana ɓe ñande heen ñande ñawore nde ñawa hankadi bone o feeñaniɓe ɓe nganndi to ɓe kuccitoo moƴƴaani gooto fof ene ƴeewa ɗo ɓaggi fenande mum nde seyɗaane wiya ɓe alaa koye joomiraaɗo fodaniino on fodore goonga so neɗɗo gollii ko moƴƴi ma dañ moƴƴere so gollii bonande koko ñaawetee e mum ndeen o fodanii on ndeen fodore min ne ngarmi podanmi on mbiimi ko haaletee ɗo ko wonaa huunde jogorde woodde on ngonaa jogorɓe maayde son ma yiine kono njiɗirɗon ni dañirton ande wonde ko kalmi ko ɓuri ɓadade noppi on ɓurɗon yidde tan lundinmi on ko Allah wino on ko goppuno ɗum kuccuɗon e ko kalanmi on ko kono min koye haala tan kadmi mi jogaki nguura mon mi joganaki on haydara wadde mi ala e mon sembe woni wama kana li aleykum min sultanin mi ala e mon hujja mi ala e mon sembe so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa walla biɗomo noon o wonko joganima sa waɗani wonko wawi bonnandema mbiya mbaɗirɗa ko hade ɗum bonandema kono ala ko joganima haydara onon foti hen walla an ɓuri ɗum hen ndeke noon oɗo ala sembe jogui e dow ma wadde min mi alano e mon sembe hay goto illa an da'awtukum fastajabtum li so wona mi noddi on tan on belama noddandam ndu on notimami ɗum noon wadde falata lumuni hande hay goto e mon hoto felam wo luumu anfusakum pele koye mon woppunode on ko Allah wino on yon mbat kuccuɗon e ko mbimi on yon mbat ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiya min mi wona paabotoɗo on gona faabotoɓe mi ngande ni boom so tawi on mbi oɗon ndewannomi inni kafartu bima ashraktumuni min qablu min ko ndewanno ɗum mi ko addi ko min mbeɗa yeddi ɗum on meeɗa rewdemi on meeɗa rewdemi inna zalimina lahum azabun alim tooñoɓe ɓe ene wodani ɓe lebte cattuɗe hande to suratu ibrahima jomiraɗo towɗo ni woni no haaldi haala mabɓe ya ibadallahi ala ajabu kullu la ajab kawis haa ɓuri hawnade min insanin mu'minin bi qawlillahi ta'ala ala ko ɓuri hawnade e neɗɗo joom haqqille
gonɗinɗo konngol jomiraɗo to jomiraɗo haali e deftere mum ene wi inna allaha kana alaykum raqiba Allah e mangu mum wi kañum woni battuɗo kañum woni ƴeewowo on kañum woni tombiɗo on kañum woni padɗo on e kala nokku Allah wiima ni jawta ngol konngol mbaɗoya ko Allah hadnoma ko Allah wi nana tombima e kala nokku nana ƴeewma e kala sifa mo gonɗa an diwa ngol konngol mbaɗoya ko Allah hadnoma yawat ndeke wayi kono ko wiima omo tombima ko a gonɗinani ɗum kawis kay ha kadi ko ɓuri hawnade gonɗinɗo Allah jenanaɗo konngol jomiraɗo ɗo Allah haali to deftere mum ene haalda e annabaɓe mum o wi innani ma'akuma asma'u wa ara min mbeɗe wonde e mon te ɓen to gonno to e to woni to kono o wi ko mbeɗe wondi e mon mbeɗe nana mbeɗe yiya kala ko golla e mon e kala ko haala e mon to suratu ɗaha omo haalda toon e annabi Musa e Haruna ndeke noon ganda ɗum ɗo gonɗina Allah gondirɗo ni e tagore mum kadi mbiya aɗa suuɗo tagore nde gonduɗa nde Allah gondirɗo e ma ni o a wawa suudade ɗum aɗa waɗa ko hadnoma ko ɗum ɗo ko ɗum kaaɗi ko hawni kadi ha ɓuri hawnade gonɗinɗo Allah jenanaɗo konngol jomiraɗo ɗo Allah wi walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu min de ko minen tagi neɗɗo amin gandi ko soktinta e neɗɗo o to fittandu mum ɓernde ma nde ko ni miijoto ko dillata nder toon ko gonɗa e fewjude toon ko amin gandi wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi minen ɓuri ɓadade e neɗɗo o e ɗaɗol dande mum ni Allah biɗoma ni oɗo kay aɗa andi ene ɓadima kono ɗum ɗo fof goppa ɗum mbaɗoya ko hadnoma ɗum ko hunde hulɓininde wadde la yakhsha min raqabati llahi ta'ala alayhi neɗɗo ɓuri hawnade ko neɗɗo ganduɗo ɗum ɗo o hulani tombogol ngol Allah tombi e makko ngol wo yuraqibul bashara kanko o tomboto joni ko yumɓe o ƴeewa so yumɓe ɓe jiyanimo o waɗoyo ko Allah hadnomo yo wat yuraqibul bashara al ghafilina wala yuraqibul hayy al qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm kanko joni o rentoto ko yumɓe o tomboto ko yumɓe ɓe ganduɗa mbattane makko haqqille hayso ko nder suude o naati o uddi ganda ko woni toon haalaka kam so wirnima guite mum en kono o tombaki Allah gurɗo ñiɓɗo e gurdam mum mo ganduɗa gonɗi jaggata ɗum haalaka ɗoygol on nana wondi e makko e kala ɗo woni nana ƴeewamo o renaki oɗo ko haɗimo ko omona waɗa ɗum ya ibadallahi rabbuna azza wa jalla wasi'a sam'uhu al aswata kullaha jomiraɗo towɗo o nanɗe makko ɗe jaajini kala sawtuwol fof bangol wonde Allah ene nana yaajani kadi jiiɗe makko e kala ko woodi o yaajani gandal makko kala geɗal dendagal geɗe ko mawni hen ko e ko famɗi hen ko heewi hen ko rendi ko e ko serti ko fof Allah ene andi jomiraɗo haali to deftere mum o wi innama ilahukumullahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilma deweteɗo mon o ko Allah tan holi on Allah alladhi la ilaha illa huwa mo ganduɗa deweteɗo ala so wona kañum yaajani kala hunde gandal kanko jomiraɗo to suratu ɗaha wadde noon fa ayna nadhabu wa ila ayna nafirru so yeehi ha bonande nde wayini holto jogorɗen faade hol daɗirgal ngal jogorɗen dogirde wadde falama farra minhu ala ɗo ene doge ummorde Allah illa ilayhi so wona fewde Allah tawde noon ko ɗon tan faata mbaɗaten koko wiyen mbad ko dañen ko fodani waɗɓe ko yamirno ɗum en ko fodore nde o fodanno ɗum en jomiraɗo haali to deftere mum mo wi fa firru ilallahi inni lakum minhu nadhirun mubin omo yamiri nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama yo haalan tagore nde way kono maana o ko qul ya muhammad e heyma nelaɗo sallallahu alayhi wa sallama wiɓe fa firru ilallahi ndoge fewde Allah maana fewde Allah inni lakum minhu nadhirun mubin min eko mbiyatmi on yo on ndogo peewon e Allah ko yo on ndento ha kuccone Allah sabu son payeɗen gueɗe on kuccane Allah woni goofi
ɗi mbiyatmi yo ndeno ɗi komi jertinowo peeñɗo jertingol mbeɗa jertina on jertingol peeñgol min iqabihi ta'ala al muaddi liman lam yafirra ilayhi subhanahu walam yuwahhidhu ɗi ngannduɗaa so tawi lepte keblanaɗe al muaddi lepte keblanaɗe on mo dogani hucci e Allah woppani ko Allah haɗi ɗum ko ɗen lepte waɗana komi jertino on e ɗen lepte noon peeñɗo jertingol wadde noon doge kucce e Allah mbete Allah ene danda on e ɗiɗo kulhuɗi e heymon jiyaɓe Allah tawde ko noon li natazawwad ila yawmil ma'ad njoɓano ɗen ñalawma ruttorde o wala tulhina darul ghururi wal hawan ndeno ɗen tan kam wasa sohlimde en galle funti galle ha joni meranteje o woni aduna o funta en fa tun siyana ha o yejjitina en ma katabahu llahu ta'ala ala ahliha min al bawari wal fana'i ha o yejjitina en ko Allah ñaawno e makko wonɓe e makko ɓe ngannduɗaa ɓe ko yimɓe aduna Allah ñaawani ɗumen e halkaare e perte ndewen aduna ha aduna yejjitina en ɗum janen e ɗen geɗe mbasen heɓoyde ko Allah fodanno en yo en keɓ joomiraaɗo wi to deftere mum kullu nafsin za'iqatul mawti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama fittaandu fof koko meeɗata mayde taganaɓe aduna noon rewoɓe tan geɗe aduna ɓen piɓani ndeɗo mayde ndewata tan ko belemma aduna ha mayde betta ɗumen ɗum noon ndenoɗen hade aduna funtude en tan enen ndewen belemma aduna ha jejjiten to jobdi ndi yoɓoyte to saabu jomiraɗo wi joɓoyte ɗon golleji mon ko ñalawma darga on ñande noon faman zuhziha anin naari wa udkhilal jannata on ñande de kala mo Allah walli woɗɗini ɗum jeygol nanni ɗum aljanna faqad faz o kam malama nde wonde womala hayatu dunya illa mata'ul ghururi wonani dakhmitari gurdam wonani gurdam aduna so wona dakhmitari funti aduna kala ko holluma woni koye funtudem so aduna holluma ko cellal ma aduna ɓoor cellal yaada hen addanma rafi so aduna holluma ko tiidre ma sertu hen hay so aduna holluma ko yodde ñiiƴe ma sertu hen haalaka ko heddi ko bangeji ɗi fof kala ko aduna holluma aɗa nangti hen ɗum ɗo mbiɗa jogi ma aduna ɓoora ha laaɓa sa juuti gurdam ma aduna ɓoora ha laaɓa jiiya mbeɗa wawno ɗum mi natti wawde ƴeew tan hayso koye beddaji he saɗa yaha ma yi pomnotonoɗo yimɓe fof ene rondo ene fiya e leydi joni hay koyngal mum wawa suutude ceerno mbirtotoɗa ɗum kada taaɓo aɗa diwa aɗa doƴƴo tawa kañum ko noon wano ɗum noon woni koye wajadema andu anne ko ɗo jogorɗa faade wadde hoto rew ko rewno ha o wattini ɗo ko waɗ seeɗa mbaɗa ko ɓuuri ko watno ko sa dañi e hey mon jiyaɓe Allah a'iddu li yawmil dini keblanoɗe ñalawma jobdi keblanoɗe ñalawma jobdi o noon uddata fof keblari mum jiɗɗo dadde jiɗɗo malede yo gollu ngam ha o daɗa e on ñalawma jomiraɗo tedduɗo towɗo o kanko de o wi o waɗani ene jogori dadde tan ala o haɗi dadde ñande hen so wona garduɗo e kullol Allah o salima nde laatoto ene jeeya e malaɓe so wona jomiraɓe ko wiyete taqwa noon ko no famorto tan ko wadde ko Allah wi ɗum woppa ko Allah haɗi ɗum ɗum aɗa ene wona e julɗo so woni julɗo o ala taqwa o waɗani ko Allah wi o woppani ko Allah haɗi e on nene jogui ko haaldete kefere o kam wondi ko jaɓani taw nadde ha jogo taqwa walla wasa joga taqwa biɗo ko julɗo o noon o naati o signini contrat makko hankadi o woni julɗo contrat o ene wi ko Allah wimo ko yo waɗ ko haɗimo ko yo woppu ha wona o huuri contrat o no fotiri ko alay sago tawa ɗum ɗo tawama e makko Allah noon wi jaɓanani dañowo daɗal so wona garɗo e makko ene jogui taqwa holɓen alladina hassalu turuqaha ganduɗa gasninima laabi fewde e ko wiyete taqwa wa asbabaha
dañi kadi sababuji ko ene wiye taqwa jomiraɗo ene fotani ɓeeɗo dañde moƴƴere ɗo haali to deftere makko omo wi wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya ala e mon hay goto so wona birtotoɗo e dow jeygol no jomiraɓe tafsiraji won hen tirdi koye dow siraɗi rewete siraɗi o koye dow jeygol he rewi goto foof ma rew ɗon ɗum ɗo ko ɗum fodore tengtinade to jomiraɗo ko ñawore ñawande so rewama ɗon noon summa nu najji alladina taqaw refti jomiraɗo wi min danda ɓen jogiiɓe ko wiyete taqwa rentinoɓe ko Allah haɗi ɗum en wadnoɓe ko Allah yamiri ɗum en min danda ɓeeɗo wa nadaru zalimina fiha jisiyan walla jusiyan min ɗacca toñnoɓe ɓe salinoɓe siforadiniɓe e jeygol he aɓe korfini to suratu Maryam fodore Allah koko gonɗi jomiraɗo fodi to konngol mum omo wi toon inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naban wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqan la yasma'una fiha lagwan wala kizaban jaza'an min rabbika ata'an hisaban ene wodani jomiraɓe taqwa en ɓe daɗirgal holngal daɗirgal aɓe jogii toon gese leɗɗe inabeje boombi ƴololinɗi giƴiraɓe kasuji jarduɗi jarameje ɗe ganduɗa ala kilu hoore ala duudo kadi ɓe nanata toon to aljanna to meranteje wona fenande ɗum ɗo ko ɗum jobdi ummorde joome ko ɗum dokkal kadi ngal ganduɗa ko timmugal ngal Allah rokki jiyaɓe mum jogiiɓe ko wiyete taqwa fodore Allah koko gonɗi jomiraɗo fodani jiyaɓe mum jomiraɓe taqwa en ɓe o wi woman yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun ɓen rewɓe Allah ɗofti nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe kuli Allah ɓe dañi ko wiyete taqwa ɓeɗo de ko ɓe goni malaɓe to suratul nur e hey mon jiyaɓe Allah wofɓe Allah ɓe goofi Allah de woofi Allah on mo ganduɗa laqad asa allaha ta'ala man asahu woofi Allah on gofɗomo te wama zaka illa li qillati yaqinihi bi liqa'i illahi ta'ala gofɗo Allah goofi Allah ɗi wonno ɗi mbaya ɗum ɗo tindinta tan ko joomum o omo famɗi yenanede wonde ko jogorɗo hawroyde e joomiraɗo so aɗa yenana aɗa gonɗini ko Allah haalanma ko wonde ka daroytoɗo yeeso mum aɗa namdite golle ma te so tawi golle ma ɗe moƴƴani ene jogii batte ɗe jogorɗa hebde toon a fotani suusde woofdemo so tawi noon ɗum ɗo fo a andi ɗum a suusi woofdemo firti ko a gonɗinani wonde ka jogorɗo daroyade yeeso makko ɗum woni wama dhaka illa li qillati yaqinihi bi liqa'i illahi ta'ala wa wuqufihi bayna yadayhi فقادته غفلته عن وقفة الحساب إلى الاستمرار في المخالفة والإسيان والتمادي في التفريط والإهمال وانا سبب هذا جوم ويلسندار مم غادر ياد يسو جوميرادو حسبore jomum o doono e wadde ko wona ko Allah yamirno dum e wadde goofi Allah o doono e fantinade e bonandeji e wadde kala ko Allah hatnomo yo wat jomiraado ene gongdi e kongol mum do wi ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun mbete beedo kam siforibe ni be gongdinani wonde ko be jogorbe ummitinede li yawmin azimin yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin nyalawma mawdo nyalawma mo ganduda mo yimbe be darotodo yeso jomiraado ene nyaawe ala yazunnu haula'il usatu mbete beedo wofobe Allah kambe jekka be jenanaka alladhina ghafalu an muraqabati llahi ta'ala wa raqabul ibada be ganduda jeebima tombade Allah be tombi ko jiyabe kala do neddo ene yiyabe ko don be ndenoto wadde ko boni do Allah ene yiyabe do be ndenota ko wadde don ko boni anna hisabahum ala llahi ta'ala mbete kambe ganda be jenanaka wonde hasbore mabbe ko jomiraado jogi la alal bashari wana neddo jogi sabu Allah wi to deftere mum inna ilayna iyabahum summa inna alayna hisabahum ko do amen do woni ruttorde mabbe
koɗo amen ɗo hasbore maɓɓe woni to suratul ghasiya wa annahum mab'usuna li yawmin azimin mbete ɓe jenanaka wonde ko ɓe ummitinteɓe e ñalawma mawɗo ñalawma mo ganduɗa yumɓe ɓe ene ummitine hen fi rashihihim wa araqihim ɓe ummo warñede ene septa e mum en ɓeɗo ummo ene gondi e warñede hewde ɓeɗo ummodo e kulhuli ɓe ummodo e ɗenƴere ɓe ummodo e suno ɓe ummodo e caɗele ɓe ummodo e tampere 50 alfi sanatin duuɓi 50 ujunere fintizari faslil qada'i tawa aɓe pandi tan yo ñawore nde gas wal qisasi baynahum jofti guuji hakkude maɓɓe yo mbat fi mahkamatillahi ta'ala al adila tawa ɓe ngoni koɗo ñawirdu Allah nunɗu la yakhafu al mu'minu fiha zulman wala hadma ñawirdu ndu ganduɗa gonɗinɗo Allah hulata ɗo toñede hulata ɗo fukkanede moƴƴi mum sabu ko Allah haalani ɗum hoore mum o wi wa nada'u al mawazina al qista li yawmi al qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin ñande hen pesirɗe nunɗuɗe ɗe mbaɗe ɗe darne hakkude yumɓe on woni ñalawma darga ñande hen hay goto toñatake hay batte e ko ñawante ko golluno ko noon no ɗum foti mawnude walla famɗude fof hay so foti koye abbere paggiri Allah wi atayna biha mamin gaddu wa kafa bina hasibina yoni tan minen hasboɓe jiyaɓe Allah ɗum noon so tawi en keɗima kaɗo haala fo ma en paami hen al aqilu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti al aqilu man sami'a qawla allahi ta'ala ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad wattaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun ma en paami hen woni kaggillo ko on mo ganduɗa elti fittando mum ligganima ko woni caggal mayde woni kaggillo ko on kettiɗo haala Allah kaɗo jomiraɗo ewni jiyaɓe mum gonɗinɓe o wi yoɓe jiilo ko wiyete taqwa ko yoɓe mbat ko Allah yamiriɓe ɓe goppa ko Allah haɗiɓe kadi moni kala yo ndaran fittando mum ko ardinani hoore mum janggo kule jomiraɗo nde wonde jomiraɗo ene humpiti kala ko oɗon golla Allah ene humpiti bi a'malikum nonne kadi omo humpiti golleji mon omo humpiti konguɗi mon omo humpiti anniyaji mon omo humpiti tinale mon khabirun bima tukinnuhu qulubukum Allah ene humpiti kala ko ɓerɗe mon ɗe ene cuuɗi sabu o haali ɗum to deftere makko o wi wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun Allah joome ene andi kala ko ɓerɗe maɓɓe cuuɗi e ko peññini Allah ene andi wa ma min gha'ibatin fi samai wal ardi illa fi kitabin mubin ala fof ko wirni to asman walla to leydi so wona tawa nan to lawhul mahfuz Allah ene andi to suratun namli e hey mon jiyaɓe Allah so en keɗima kaɗo haala en mbaɗata namdal hal aslahana qulubana mbete joni noon enen ne en moƴƴitini ɓerɗe men wa ahwalana mbete en moƴƴitini alhaaliji men isti'dadan li liqa illahi ta'ala fi yawmin keblanoɗen kawroygol men e jomiraɗo e ñalawma mo ganduɗa jomiraɗo ene wi toon la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim ñalawma mo jawdi nafatama toon haydara ɓesgu nafatama toon haydara ala dañata toon moƴƴere tan ko garduɗo e ɓernde hisnde noon ko soccirande la ilaha illa allahu muhammadur rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tawde ko ɗum laɓɓinta ɓernde mbete en laɓɓini ɓerɗe men e sikke mbete en laɓɓini ɓerɗe men e yeengo mbete en laɓɓini ɓerɗe men e rafiiji ɗi ganduɗa gonoji e ɓernde rafi gañgu e rafi haasidagal rafi tikkere huccinde ɗum e tagore Allah wonde mbete enen fo en duttima e jomiraɗo en ñagorimomo oɗo duwaw ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم جومي أمن يافو من جافنو دامن مسيب أمن أديب من إيماناغال هورو وات إبرد أمن غنغو ونند بين غوندين جومي أمن
an de woni cattuɗo jurmogol kadi jurmorhoɗo to suratul hasri jiyaɓe Allah ɓe Allah fodani aljanna ɓen de ko yimɓe jomiraɓe ɓerɗe kisɗe e dendangal musibbaji e dendangal goofi dendangal gueɗe gañaɗe sa andaɓe kamɓe goni alhayyinuna allayyinuna kamɓe goni newiɓe newtiɓe atta'i'una lillahi ta'ala kamɓe goni rewoɓe Allah tedduɗo towɗo o fi sa'iri ahwalihim e dendangal alhaaliji mabɓe so aɓe jaaja e so aɓe paaɗa so aɓe celli e so aɓe dafa fof ko kamɓe goni rewoɓe Allah ɗum noon enen fof eɗen denda eɗen ñaago Allah eɗen mbiya allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin yo Allah waɗ en e ɓen siforiɓe noon barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim wa bi sunnati nabiyyihi al karim sallallahu alayhi wa sallam Bocar Ahmad Diop to Nouadhibou on jarama yo Allah jaɓan en